alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. En calmini en juurim. Allah walli on kollama dendagal ko jangete e pular joni heddi ko hollede alkule de ganduɗa ɓasade hadema jiiɓade ɗoye saabi waɗa bange ay ɗum ɗo ko ma mbaɗɗa mawɗo e ba tokoso innira ba ɗum ɗo mbaɗani ni innire nda ɗum ɗo mbaɗani innire nja ɗum ɗo waɗeni innire nga ɗeɗo nayi keddoroɗa yanta e ko jangunoɗa ko alluwal gadanal ngal ko sappo jangunoɗa ɗimmal ngal ko sappo janguɗa ngalɗa ko jeetati janguɗa ɗum ɗo ko nayi janguɗa fof so rendi keɓɗa ko capantati e ɗiɗi alkulal joni noon koƴomawal ngal ɓe hen ƴetti koƴomawal ɓe hen ƴetti ko ngal ɗo ɓaawo ko ɗo ɓe lurdi kamɓe kono an kam hoto lur janggo mbawa ɗum ɗo woni ko jangete e pular e hewde yaltani ɗo capantati alkulal masde ɗe alkule fof so rendi ko capantati alkulal heddi noon kojomawal ngal ɓen ko ɗum ƴettata ɓe ko qa o ƴettata ɗo woni lural ngal no wayno qur'ana ɓe mbiya wata walli ɓe mbiya wata walla ko gotum anne kojomawal ngal sa yi kutortoɗa ngal gacca o deeƴa mbasa yeddudemo o ene hutoro qa ene jogui ko hutorto hen addirako ha hutore alkule ɗe addirako haɗe kuutore saabu sa itti ko woni ɗo ko foof wona pular koko adda tan ne ɓasa ne jangguina eɗen kawri hen mbiɗen ɗum ɗo woni mba ɗum ɗo woni nda ɗum ɗo woni nja ɗum ɗo woni nga ko enen tan ndendi kawri ɗon tonggui ɗum ɗon gacceɗen deƴƴen wadde wonɗo ko ma e ba wadde ko ma e ba ndendinɗa innira mba ɗo ko na e da ndendinɗa innira nda ɗo ko na e ja ndendinɗa innira nja ɗo ko na e ga ndendinɗa innira nga ayde nde ko an jaɓi ko haala ko tongiɗa hen tongueɗa hen kala jangde ko non wayi wadde an jangowo hoto hew jeddi eto kala ko winda tan jangga ɗum mbatta e gandal ma ganda ko gandal gonɗa e jangude aɗani yeddude e yeddudirede sa yi mbiɗo kojomawal yaade makko mbiɗo qa yaade mum hoto yeddu hay goto an janggo tan jaa haajuma ɗum saabi woɓɓe hen mbi ko capantati tati alkulal teskede kojomawal ngal e mbaddi hen qa o e wodi hen yimɓe nangui ɗum ko capantati tati teskede kojomawal ngal e qa o fof ɓe lombi hen ɓe mbi wadde yo won capantati e nayyi tati kono noon ko ɓuuri hewde ko capantati ɗiɗi jaari ɓe hen kutori kojomawal ɓe to kutori qa o gasi ɗo dural ngal an kam mbasa lurde jangga ko gandal jangata mbasa yettodirede ka famani ƴeew pamɗo ɗakkoɗa sara makko holluma walluma aɗa yiyama walluma noddu hen 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaɓali sagguire saggere ma a saggani ɗum jinmi walla goɗɗo jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla makko o ara o haala inde makko ƴettode makko o nanne o jaaɓi sarɗi
kaalaɗo o naata o jawani o acce o deeƴa ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ene wayno en timmini ko jangguirno ko alluje alluwal ngala en jangguini hen labɗe ɗe tan labɗe dabɓe ɗe e durtaɗe e mawɗe ɗimmal ngal en jangguini hen kanƴe fof law gotol labɗe ɗe fof jiɓodira hen on janggui 10 on janggui 10 on janggui 8 on janggui hande 4 fof so rendi hawra 32 on gayni ko janggete ko hankkadi kala ko bindumi on janggani andu ko alluje mum woni janggaki alluje mum woni janggaki nde wonno ko jangde addi en ɗo en garani tan yewtude so jangde yonti mi adda jangde jangon kadi mbason yawde kadi mbason yowde janggo yawata yowata janggowo yawata yowata ko jangga famɗi heewi yo ɗiggat ɗum woni siru jangde sa yami windu binda sa yama jangga ni foti mbawa windude mbawa jangude mbawa windude sa yiɗi windude binda sa winda mbawa jangude ni foti sa yiɗi windude binda sa janggama sa windama janga ni foti yo Allah hokku en nande e famde oɗon jarlo oɗon jaafo windere men timmi hande ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam